kawis Allah e ɓe hiwoɓe ŋoñotoɓe sunu e nder Madina Gounass caggal dille julde taske e kewkewe mum hanki ñande 22 lewru jeeɗiɓiru hitande ujunnaje 2024 oto gendarmerie ferima Idrissa Bari ko ɗon e ɗon o serti e wonki ko ngal peral saabi mayde Idrissa Bari jaarowo e duuɓi 60 ɗum ko hunde ɓurde mettude battinde kadi e ɓerɗe ɓesgu Madina Gounass bone yoni e boneji bonɗi ɗi ɓe mbaɗi so nangude fodde 180 fawɓe lebta ɗumen torkina ɗumen soka ɗumen e dow toñede e fawede ko wiyani waɗani e darade e dow laabi ina owlina hakkillaji juuloyoɓe e kala ñalawma aljuma gila e dille 17 lewru jeeɗiɓiru ha e nge ñallunge hande joni kadi ɓe mbaɗi bone ɓurɗo mo ɓurotako so tawi ko kamɓe tamnaɓe kisal e ndenka e deejre pittali mbatti sabade boomare e wargo ɗin pittali kawis Allah e ɓe hiwoɓe ŋoñotoɓe laaɓi so laamu nafani tan lorlat so gonga hande ɓe ɓeydima hastede e Madina Gounass Baba Galle Diallo Baro Guel Guendi